ɓanaade henndu ngata maare. Pinirmi ko lowtude ɗamawu e ndu fasuru sabu yawaare. Mbela mi weete e ñaltindaare haqilantaare ngam ferande ɓikkon gendi am ngurdam nemaare. Ndi leydi njurndi haa tan feri feeci filkiti ndi ɗomdi ko warñede ɓiɓɓe gendi. Nde ladde bonde olinde haa tan oli nde ñamtotako so wona ñande ñiiƴi ñamon ñamti. Ko gasata ala, ko ala gasata sabu woodani. Ko wona yidde fof ko luɓal jikku, ko pellital keewinde fooli gubbali bagge. Min mi tawi mi wonata so wona mi wonana ko woni yee walla sat keewinde tan woni doole gendi. Kenal jam kal banimi to ɓoyta ko ƴiwonde marmalle nden wona ƴiwonde taƴƴannode kam ɗamawo ko nde waame gontowo ɗemgal ilam buli ferde. Laamu leydi kawral teŋe ɓiɓɓe mum remɗuɓe hankadi fellitɓe ɓasirde ndiyam ɗanɗam ko say sarde. Hande pinirmi ko lowtude ɗamawu ndu fasuru sabu yamare. Ndawrumi tan ko ɓanaade henndu ngatamaare mbeɗa ferana ɓikkon gendi ngurdam. Digaango tan haa feŋi ƴiwonde to kammu towɗo. Mbimi ko mawngal ngatamaare so jaɓi bawɗo ko eeraango ɓamtaare kala boobo e sembinde kala dammiiɗo loho. Digaango diirani kala fanno bawɗo lowol wuttiiɗo bittaali jowti e ganndo ceeniiɗo. Tan moyoɗo ardi e baade marmalle comdaade woni weltaare kala aade joginooɗo. Teene haani tampere kala ndema jowtiiɗo. Teena foti jeysa kala gaynaako kolinkiɗo. Te cedde puɗi to gawri ɓuulɗo leydi roondiima kala sifa puɗo goɗɗo jawdi turiima e buruure kala ngoɓoto. Ndi woori jeysini kala moƴƴere to gine yoytaande. Ndi wuro ndi ladde fof raanga ni klima gortonooɗo. Tan ladde heptimbaadi mo ndungu ɗon e nder hojam udditi on ñogon. Erimi ko kala jiɗɗo kimmirɗo wonde e timminde kala fanno tengdu. Kadi kaldanmi ko ganɗo jaabotoɗo kono kay wona tikkinɗo daande marmoto.